Mbaadi jawle leydi men, no wayni annde welani. Debbo rokkire tawo yiɗa, wontana ɗum tampinde. Mbaadi jawle leydi men, no wayni annde welani. Debbo rokkire tawo yiɗa, wontana ɗum tampinde. Rewindotooɓe yeewtere Boowal Ganni, hannde en ngartii ko faati e geɗe renndo. Kono kadi en ngartii e jerondiral to bannge neesuuji, fannu no tuubakooɓe njiirannoo en walla no kolliri en koye men hannde, tawa hanki e hecci hanki wonaa hono noon ciforinoo. Yiɗde hannde anndude, ngam ngannden hannde holi fannu nguurndam potɗen jogaade, ko waɗde jerondiral nguurndameeje. Ngannden ko men to lasli e to njaaraten, kono kadi ngannden woɗɓe holto puɗɗi, holto njaarata e holto ndewnoo to bannge renndooji men. Heewi hannde ɓile keewɗe gaddaaɗe, jiɗaaɗe faweede e ɓaleeɓe, kollirooje wonde sabu ɗeen ɗoon geɗe ɓaleeɓe ko yimɓe yaaruɓe caggal, ɓe njeeƴata ko yeeso, taw noon hanki e hecci hanki renndooji kaalooji ɗum ɗi kañum en ɓurnoo jaasde e oon ɗoon fannu. Heewi ɗo torɗen geeni, ɗo en njuurnetaaki tan, eɗen ndewi caggal tuubakooɓe, eɗen laatii wirtooɓe renndooji men ko ɓuri ko en heewde, taw ɓeen ɓe kollaten aadaaji e fina tawa men, won ko ɓe coomi walla won ko ɓe cuuɗi kadi e nder renndooji maɓɓe, ko ngannduɗaa ko hanki e hecci hanki, so en kaali ɗum hannde jalnoto. Hay sinno ko seeɗa tan, hannde ma en ƴeew e nder nde ɗo rogere haalde kamɓe tuubakooɓe, holno ɓe nanngirnoo debbo e nder renndo maɓɓe. So en njuurnitiima to nder, ma en taw peeje dewnaaɗe e hakkeeji rewɓe kam e sukaaɓe, ko ɓuri heen heewde ko bile tuuforɗe tuubakooɓe, ɓe ngoongɗinaani ɗum ko ɓe njahata. Tuubakooɓe ko ɓuri ko heen heewde hannde gollotooɓe e pelle ɗe ngonaa laamuyankooje, arduɓe ɓamtaare ɓaleeɓe, kamɓe e pelle wallidiiɓe ina jooɗaniiɓe ɗo, walla ɗowooɓe ɗumen ina kolla ɗumen fannuuji neesuuji men, won ko ɓe ngollantoo ko suwaa tawa arde, kono noon won ko ɓe njejjiti hanki maɓɓe holto ɓe ndewno. Hannde ko heewi e ko ina jalkito renndo men e sifaa no wuurdi ni, tawat ko yuurnitaaki walla yerondiraani ɗum e renndooji goɗɗi ɗi holno nguurdunoo hanki e hecci hanki. Kamɓe ɗee ɗoo pelle ko ɓuri ko heen heewde, faandaare maɓɓe ko honde hakkillaaji rewɓe e sukaaɓe, sabu faamde ɓe so neɗɗo yiɗi heɓde renndo, iwrata ɗum ko to rewɓe walla iwra ɗum to sukaaɓe. Mbaadi jawle leydi men, no wayni annde welani. Ɓe ngalii hollude rewɓe ɓaleeɓe ko hiiɗaaɓe, ko haɗaaɓe foddeeji mumen e hakkeeji mumen, ɓe ittanaaka geɗal e nder renndooji mumen. Kala ɗo njaaɗa, ma taw ko oon araaraay ɓe mbeeynata. Oon araaraay ko bile tuuforɗe, kono kadi ina soomi ko heewi. Sabu ko ɓuri heewde e pelle ɗe ngonaa laamuyankooje garooje ɗo, fedde fof arnde tawata ko ina sowi miijo ngo yiɗi jibinde e nder renndo men, ina ƴeewa holto rewnata ɗum. Ma woni rewni ɗum to ɓamtaare, ma woni rewni ɗum to diine, ma woni rewni ɗum to pusgo renndo e fannu no renndooji men cañori. Renndo fof noon ina jogii needi mum, ina jogii neesu mum, ina jogii pinal mum. Kono fusata renndo ko woppeede tan ina boya, tawa alaa ruttorde, kono kadi tawa alaa tiindaare. Ko ɓuri ko heen heewde, tuubakooɓe ina kaalana en ko faati e baawnugol dewgal. Potal e jiidigal nguurndam, ko ɗum addannoo jinnaaɓe annduɓe jikkuuji e maale moƴƴe sukaaɓe suɓanaade ɓiɗɗo debbo. Wonaa tan debbo o suɓante gorko, kono hay gorko o hanki suɓante debbo. Waɗde ɗo waawnere so ina woodi, wonaa tan to bannge ndewaagu, kono ko to bannge ndewaagu e ngoraagu fof. Kono alay sago paamen ɗiin ɗoon renndooji ina njoginoo ɓetirɗe mumen to bannge ganni e sifaaji ɗi njiirata neɗɗo nganndo, so tawii ko debbo malu, so tawii ko debbo koyeere, so tawii ko debbo baasal, so tawii ko debbo ɓesnoowo, so tawii ko debbo udditaare walla ko debbo uddaare. Ko hono noon gorko o jogananoo jooɓnorɗe ɗe ina kollira kañum ne mbele ko mbaaddi walla alaa. Hay so en nduttiima e huunde jimɗe men ko wayno cayɗe, ma en taw ɗum ɗo ko wiyetee waawnere, so en nduttiima toon, ma en taw ni wonaa huunde woɗnde. Sabu eɓe mbiya toon, mi haalaniino neenoo yam, mi humpunaani baaboo yam, hoto mbaɗee garɗo fof tan ndokkon mi. Ndokkon mi gorko senne benne, rema jeeri dugga waalo. Ñande fof ko coppiniiɗe e mbaylo, jale heli jammbel feeciimo, dawol ma no lappol ñuuño. Ɗum ɗo ina hollira wonde ko wiyetee des critères de choix, woni fannuuji suɓngo ina woodannoo debbo o e kadi e riiwtude ɗum. Kono fof noon wonnoo nguurndameeje men e on ɗon sahaa, te renndooji ɗi fof ndewii ɗoon, pawinoo koye jiidigal, pawinoo koye nguurndam, pawinoo koye kosam e duhol, ko ɗum addannoo ndeen ɗoon suɓaade. Waɗde mbiyen e oon fannu, hay so waawnere nan ɗoon ne, waawnere nde wonaa tan to bannge dewol, kono ko to bannge dewol e gorol fof. Kono en mbaawaa yuɓɓinde nde yeewtere tawa en nduttanaaki huunde e binndannde Aboubacry Moussa Lam. Yuurnitii taarik ngonko renndooji goɗɗi no nanngirnoo debbo, anndanii en wonde leƴƴi ɓaleeɓe wonaa kañumen tan keertorii ɗum hannde ko ɓe nanngira sukñaagu, woni ko ɓe mbiyata dewgal waawnere walla ni heen sahaaji ƴeeɓogol. Aboubacry Moussa Lam ina rokka en yeru e fannu internat no waɗirtenoo Angleterre, ɗo tawata nayɓal e leeptaaɓe fof, ma taw ko rewɓe ɓuri heen heewde. E nder ɓeen kadi rewɓe nawateeɓe toon taw ko leepte nawi ɗumen toon, ngonɗen koye leydi Angleterre, ma taw ɗiɗo e rewɓe ɓeen ɗoon, ɓe piggal nawi ɗumen toon, heen ɗiɗo pittaali mumen ene keddoo heen e kala yontere. Woɗɓe kadi ko worɓe hanɓe walla hanooɓe to leydi France, wuurtaaɓe tan kañumen ne e warde walla yande e rewɓe, fawaade ma taw e koltu mbonngu walla e sifaaji goɗɗi. Waawnere e no Aboubacry Moussa Lam tonngiri ɗum ni, jeyaa ko e ndonu to bannge tuubakooɓe, gila e ndewaagu haa e ko wonaa ɗum. O rokki en yeru hare wannoonde hakkunde Grèce e Troie, addi ɗum ko biyeteeɗo Paris diftaade ɗum debbo Ménélas. Ɗo waɗde so eɗen kaala caayngal walla diftugol, ma en taw kadi hay so wonaa geɗe bakkorɗe hannde, kono kadi jeyaa ko e maale ɗe tuubakooɓe ndewii ɗoon, hay so tawii ɓe ngadiima en taaɓaade ngal ɗoon lajal. Tuubakooɓe heewɓe kuutorii e nder miijooji men ko haɗi ɓaleeɓe jannginde rewɓe, ko hoto rewɓe ɓe pindi, taƴa ɓoggi, natta jaɓde ko njaɓannoo ko, mbatta salaade. Ina gasa waawde wonde. Kono yo en paam kay, hay kamɓe tuubakooɓe, nde ɓe ndarnunoo ɗo duɗi gadane to bannge duɗi tuubakooɓe, ko ɓe mbiyata école des otages haa wontoyi école des fils de chef, eɗen paami hay debbo gooto naatataano toon, ko worɓe tan ɓe ƴettannoo, ɓe njanngina ɗumen. So tawii ɓe njii ɗum ɗoon ko ɗum bonannde wonnoo, ɓe ponnoo saataade ɗum on ɗoon yon. Te kadi ko kamɓe cuɓantonoo koye maɓɓe jannginteeɓe, ko kamɓe cuɓantonoo ko ɓeen njanngintee. E nder ɗiin ekkolaaji gadani ni, ma taw, ma ina gasa ngartoyen heen, sabu en mbaɗiino ɗum e nder yeewtere wootere nde mbannoɗen to Silla Joŋto, ko yowitii e jaŋde, Kamɓe cuɓotonoo keele jannginteeɗe, kono kadi e fannu no ɓe cuɓortunoo ni, ko ɓuri ko heen heewde ɓe mbaɗa feere haa ɓe njaltina ɗumen diineeji, sabu adiiɓe arde jannginde ga ekkolaaji, ɓeen ɗoon ko yaarunooɓe to bannge katolikiyankaagal. Ina gasa mbaɗi en winndannde heeriinde ko yowitii e hare idéologie to bannge duɗe, hono no puɗɗirno-ɗen ɗum ni e jeewte men ɓennuɗe. En paami kadi duɗe maɓɓe gadane to bannge ko ɓe ngadi, ngari tan ko yeddude denndaangal ko wiyetee neesuuji walla ko pinal goodnongal wonande men enen Afriknaaɓe walla enen ɓaleeɓe e mbaadi kuuɓtidinɗi. Ɗum ɗesi waade ko hono kiwoowo mo yiyataade mum, loornoowo daande e ngesa koddiiɗo mum. E nder Europe, hanki e heccanki, debbo calinooɗo fof dewgal waawnere walla nanngidaaɗo goofol, joomum eeltoytee ko e nokkuuji juulirɗe rewɓe, hono no Aboubacry Moussa Lam addiri ɗum ni. Kono ɗum ina gasa taw ko jamaanu ɓooyɗo. Kono so en ɓosii, en ngarii haa e jamaanu keso. Ƴeewen defte Molière, L'école des savantes walla L'école des femmes. E nder ɗee ɗoo defte ɗiɗi fof, ko defte kollirooje debbo koko haɗenoo jaŋde e nder renndooji tuubakooɓe hanki. Montesquieu, e nder binndanɗe mum Les Lettres persanes, wi ko debbo tuubaako hanki ko ɗaaynanooɗo. Woni debbo mo nguru mboɗewu e mbaadi kuuɓtidinndi. So en ƴeewi to Aarabeeɓe, ma en taw debbo Aarabi hade garaangal Lislaam won kadi no siforinoo. Sabu kamɓe ɓe kuɗortonoo jibinde ɓiɗɗo debbo, kala jibinnooɗo ɓiɗɗo debbo warat, asa ubba ko adii garaangal diine Lislaam ina hatta ɗum ɗoon. So en njerondirii e nder Afrik hanki, dikkoraade ɓiɗɗo debbo ko ɗum maale malu wonnoo. Sabu ko debbo wonnoo jallungol nguurndam, hono no Afrik faamirnoo ɗum hanki hecci hanki. Ko ɗum ni saabii e yontaaji gadani, ma en taw to bannge kala ko faati e golle doole e lorlo e leepte e tampere, ko gorko heednanoo heen, debbo kañum haattina e geɗe jaaduɗe e ndoolon mum, wonɗo tampere mum haaɗnoo. To bannge dewgal hanki, debbo ɓaleejo, so tawi en nduttiima Misra haa jooni tuugnaade Aboubacry Moussa Lam, hanki debbo ɓaleejo ina siifondirtenoo kayitaaji ceettotooɗi hujjaaji mum, hono no Aboubacry Moussa Lam haaldi ɗum ni. O holliri ni nate Misru, kollirooje wonde ɓe cuuɗortonoo ko ɗum ɗoon, renndo ngo ina faarnortonoo rewɓe, worɓe kadi ina paarnortonoo rewɓe. O rokka en yeru kadi, so gorko juumiino e on ɗon sahaa, haa waawnino debbo yane mum, ƴeeɓagol walla waawnere, on ɗon ñaawatee e mum ko taƴogol kaake mum, sabu kamɓe ɓe mbiyatnoo ko kala tergal ngal ngoofirɗaa, ko ngaal ɗoon tergal taƴatee. Ɗum ne ko hollirde wonde hol debbo ina ittanaa geɗal to bannge kuule renndo goodnooɗe. Ko e ɗiin yontaaji nii, kamɓe eɓe kaɗi, ɓe karminnoo gondigal hakkunde rewɓe ɗiɗi, woni ko mbiyeten lesbianisme hannde, walla gondigal worɓe ɗiɗo, hannde ko ɗum wiyetee debbati gorkati en. O holliri en haa hannde debbo ɓaleejo ina waawnoo ñaagaade ceergal so tawii yiyii e gorko mum walla joom galle mum, ɗum ko heenanaaki ɗum to bannge nguurndam. Te kadi so en ƴeewii e nder renndooji ɓaleeji keewɗi, ma en taw laamu heɓirtenoo ko to bannge kosam, kono wonaano to bannge duhol. Ko ɗum saabii kaawiraagu no waanoo mawnude e nder renndooji men, sabu ittande kosam geɗal. E nder binndannde Aboubacry Moussa Lam, o anndini en kadi sanamaaji dewetenooɗi hanki, ma taw e nder mum ko geɗe dewrewe ɓuri heewde heen, walla ko geɗe kollirooje dewol ɓuri heewde heen e geɗe kollirooje gorol e fannu no ɓe mbaɗirtunoo ɗum ni. Hay so tawii rewɓe e worɓe ndentiino, kamɓe dental rewɓe e worɓe sifortee ko dewol, sifortaaki gorol. Te hannde so a ƴeewii e nder tuubankoore, hay e nder doosɗe celluka maɓɓe, so dewol wondii e gorol, sifortee ko gorol, sifortaake dewol. Ma en taw ni, hay so en keertinii ɗum e pinal fulɓe, ma en taw ko adii yontaaji gadani, ma en taw ko kosam woni ko ɓurna e nder pinal fulɓe. So en duttitiima e konnguɗi goodɗi e nder hujjaaji ngam neɗɗo waawa heɓde debbo, ma en taw huunde nde wonaana weeɓnanooko haa debbo ina nanngiree ko ɗum dokkal walla nanngiree yo fawto min. Naamni ina woodi kadi e nder renndooji goɗɗi baaɗi noon, ma en ngartoy e so en mbaɗa yewtere ko faati e dewgal, ko ina hollira wonde ko debbo walla ko debbo kañum e hoore mum ko jinnaaɓe mum ndokkata teŋe, so tawii gorko arnii ɗum, sabu e yiyannde maɓɓe oon koko fawtini ɓe teddeendi. Ɗum ɗo fof ko mbaɗɗen ko hollirde tan ngam tonngude won mbo ina duñu ma e hare, so jubbol ma taƴii toon ko kam adotoo jalkitde mo. Ko hollirde tan ɗum ɗo ko mbaɗɗen, won mbo ina fullan ma walla saran ma ceŋle e demal suudu ma, ko yiɗde tan rullinde mo, kono wonaa yiɗde ñamminde mo haa kaara. Sa salima yumma fema, anta wayte ma bamma harme ma, mette e sunar ke dunma, welata e je kadima. Baadi dewle leydi men, no wayni hannde welani. Debbo rokkire tawida, wontana ɗum.